fobe ceedi men wana majnun o wana kahin o wana sha'ir o wana tenor ɗum fobe ceedi ɓe mbi ko wona fobe mbi ko nelaɗo ɗe gueɗe fof waɗani andi ɗe ɗiɗo kaccera ceedima goo kane kede tan ɓe mbimo fama huwa holko joni ko nelaɗo woni gaalo wi ma huwa illa sahir ƴeewe tan no say bonni o wi ko bile ko dabatoɗo on neɗɗi daba oɗon gandi ono fof toro nana sawdimo non e pour fuɗo daba tan nandi onon gandi ono fof hay baylo on andi daba o wi daba ƴeewe nelaɗo so ari serdata hakkude neɗɗo e debbo mum e cukalel mum e maccuɓe mum fa huwa sahirun wama yaqulu ko haalata ko e kañ ko fof ko sihir tan ɓe mbaɗi tan farta jannadita tan ɓe beltiɓe fof ɓe gandi kam waaji yahino haalino yettoyo kono subhanahu wa taala jaɓani joni noon oɓe haalda e allah kadi joni noon de walide wadde ni mouhammad huude nde ɓeydi tiiɗ ko ɓattino fof ɓeydi tiiɗ ko wemno fof sakti ɓuray sen ruttiti woɗɗoti diina ɓe goɗɗoti daawa ɓe goɗɗoti moƴƴere haa ɓe ɓuri ɗum woɗɗude joni noon ko taki ɗum ko walidu jibini Khalid ibnul Walid joni noon ƴeewe tan Khalid ibnul Walid wiyete ko sayfullahi l masrur silama allah mbaɗaka boowal pour allah bam ɗum ko nde ɗo ɓoccode allah wi ɗaccudemi mina oɗo min kalda allah wi darni ya Muhammadu ɗacce kam woman halabtu wa takni wahidan kañum tan nde tagalni ɗum nde reeduyayma ala mbaalu ala mbeewa ala nag ala ɓiɗ ala dara mbertanmi ɗum dokkumi ɗum arsigi dokkumi ɗum daraja o yeddi hande oɗo neema ƴeewe tan ko ƴeewe tan wo jalto law mbaɗanmi ɗum maalan jawdi mam duudan kewdi ndiɗo ko ndemeteedi ɗum ɗo ko geecomo ɓira ɗum ɗo ko commerce mbaɗanmi ɗum haa heewi wo banine e ɓiɓɓe worɓe shuhudan wurduɓe musagataɓe sappo yontaɓe jaase maɓɓe ko Khalid ibnul Walid so umminomo fi batu Quraysh ko sagataɓe sappo waaɓe foode ba 12 en waaɓe hono wiyete goɗɗono wiyete duuballete ko ɗin gay cawdi ɗum o sogo e batu omo suusi wiide ɗum fede omo suusi ɗum jooɓ hay goo suusani jofade Walid ibnul Walid allah wi mbertumi ha ɗaaki moƴƴinmi ha moƴƴi pewɗumi ha feewi tottumi ha yoni dokkumi ha timmi teddinmi ha yooni joɗɗimi ɗum e yeeso bandumen hay goo suusama wo mahattu law tamidan mbertanmi ɗum ha ɗaaki summa refte yanma o ɗamani ka an asida yomi ɓeydu kalla o heɓata hanje ko ɗo fottata min garati diplomate min taƴi o gandi tan kuppude diplomate allah wi min kuppi han innahuna oɗo maccuɗo allah kano laatima li ayatina e ayeji amen min gaddi ɗe tout ani tan ko caliɗo noɓe rumti allah wi o sa urhibuhu mami forsumo suudan mi ngabbita mboɗa rewetake sigi neɗɗo wiyama yo ƴeeŋirɗo mi nanrimol allah yo ƴeeŋirɗo ma ƴeeŋ allah wi farce ko ɗo no rewata mami ƴeŋŋirɗo meeɗa ƴeeŋrede ɗa ala iskale ala asaser ala ɓoggol ala seel ala dara force sa urhibu mami force mo weli mettimo suuda no ngabboɗa ala ngabbirgal allah wi mami rewnumo ɗo innahuna kanko fakkara ngel miiji waɗi ni andi neɗɗo sino miiji on jogoɗo wadde ko boni wonata ko monde hoore wo gaddara o ñirɗini yeeso o hami ngo ɗumi kek o miiji o ñirɗi o gaddara o woni wadde omo miijo ko boɗi omo ko holko foti haalde qur'ana e Muhammad fa ɓutila allah wi o huɗa ay oɗo ɓutila wona o wara o ko du'i aleyhi o huɗa kayfa gaddara no hoddiriri ni e no miijiri ni e no emmiri ni summa ɓutila o huɗa kayfa gaddara no hoddiriri ni no haaliri ni summa nadara o ƴeewtino qur'an o janngirano e haqqille makko summa abasa o ñirɓani wa basara o ɓalwini yeeso
ثم أدبر رمتي قوم واستكبر ومونكني يا محمد فقالوا دري قريش نبي إن هذا قرآن محمد وناني إلا سونا شير قد يوسر من بطنا ابن آدم يتنقل يا وليد يتنقل كم دنال تطل وليد دنال كدوم جابتو كم بدن ندوم كودوم هانت إن هذا كنا لا أدري كودوم وناني إلا سونا قول البصر فيه بكالب وناني من الله كقول البشر حالي دم كو هانغابي حالي دم فتايبي حالي دم كفويبي سأسلم من نحن ببيتنقل سقر الله لما من نحن ببيتنقل سقر هذا مولي الله سقر سقر كو جاينقل جايلي الله سقر كو جاينقل الله برنقل بني بن الله لما من نحن ببيتنقل سقر سقر كو دم جاينقل e sifaji hengol kede Allah wi ya Muhammad wa ma adraka ko andintuma ma sagar an Muhammad hada miijo e kalkilde hoore ma hada andi ka sagar woni saka gandal dole mum mi sifana ma dum seed la tabqa wapata tew wala tadra wapata diyal Allah on woni sagar gol ko dum woni mecce maggol naatode sagar sika weeli ngol ɓorta tewgol ngol noññe ƴee ngol timpama jana yaato tewo wonta ƴeeɗe wonta dontoɗa e ngol kadi ngol ɓora tewo ngol joɗɗina gal ngol heela ƴeeɗe ngol beddo to o wi ko ngol mbaɗanmi wali bidmil mouhir e ko nande mum fof lawaha ngol ganduɗa ko ngol ñoorta ono gandi ñoortude ko ngol ɓorta lil bachar wonande tewɓi adama ɓandu ɓi adama no terɗe ɗe darori ni ñoorta ɗum ha gasa watta ñoorta wattana alayha ina gardingol tisasatara sappo e jeenayo oɗo say beeteɗo Abou Diali wi nelaada mbiɗa koɓe sappo e jeenayo sappo e joyo ɓe ko min goto ɗiɗo ɓe ɓuuray fen fo ɗeɗɗa yadana buja bandi woni say o wi sappo e jeenayo sappo e joyoɓe karaka ka min ceppinde to min ñoro karaka min lata o min fetta o min ɓurɓita o min nasta o min hela hoore o mi takko ɓe leydi mi tongaɓe ɓe tirɗiɗe kendiɗɓe ɓuuray fen tawaɓe ɗon ɗeɓɓe tay cikkuɗa ko tisata sara kalkata min a jaagde e joom moƴƴi ha ngara ɗum tagi e fedde yahudi en kadi arnoɓe ɓe ina namno sa nelaɗo Muhammad renoɓe jahannama ɓe qala yani qala Allah wa rasulu alam Jibril ari ni ɗum koɓe sappo e jeenayo Allah wi wama jalna min mbaɗani ashaba nar renoɓe jaygol ɓe illa malaikatan gande koy ko malaikaji ndenata ngol enen mooli am wama jalna min mbaɗani iddatahum limore maɓɓe nde min mbaɗi nde illa so wona fitna ko jarabuya lilladina wonande ɓe kafaru yedduɓe Allah ɓe so nani nde ɗo limore mbiyata ɗum kay golle puyɗe on kay ndeke Allah kay ndeke ala ko waɗi to liyastayqina ha yanane alladina ne ɓen utul kitab ay arnoɓe namnade Muhammadu seto groupe yahudi en nelanoɓe ɓe yoɓe jaɓe namno yo ɗum nelaɗo haɓe ɓeydo yananede ahlul kitabi hono yahude nasara haɓe janane ko sappo e jeenayi ko ɗum windi tawrata ɗum windi linjila ɗum windi zabura ɗum windi fof ko qur'ana dendagal renoɓe jaygol ɓe koɓe sappo e jeenayo subhanahu wa taala wi ndeɗo limore wa yasdadina ɓeydo alladina ne ɓen amanu jaɓɗe Allah imanan wala yartabu sikkittako alladina ne ɓen utul kitab dendagal jannguɓe tawrata janggi linjila cikkittako jannguɓe qur'ana cikkittako ndeɗo limore ya Muhammad waliyaqulu alladina fi qulubihim marad ha wiya ɓe ko ɓen ɓe ganduɗa ɓerkoñ mumen ñaw sikkitare gonɗinde Muhammad gonɗinde qur'an yani wol kafirun ɓenne ɓe mbiya maada arada llahu bi hada masalan holko Allah muuyi e ndeɗo limore maada arada bi hada al adadul qalil al mustagribu l istigrab al misl ina hawɗi kawnogol ngol anda ɗo ngol foti kadalik
hono no Allah weddori adiiɓe ɓe ladde ni yudillullahu Allah majjinta man yasau mo haaji wa yahdi o fewna man yasau mo haaji ɗey siko majjere nde arti majjuɓe ɓe ne cali fewde wota neɗɗo sikkude kay majjini fewɓe ɓene kay wota manta cikka kay pewni koye men ala ko ɗum dokkal Allah subhanahu wa taala wi wama yalamu anda junud rabbik soldateɓe Allah ɓe hay goto andaɓe illa huwa ko ali daw ke soldateɓe ay ɓowɗi ko soldateɓe Allah jeeya ñuuñiɓe hen jeeya mettili ko hen jeeya buuɓi ko hen jeeya ñaaki ko hen jeeya ƴeew kadi hakkille ma yaha haɗa jooɗo ɗo a lekki tan haɗa ŋaabla haɗa horti tan ki taƴa ko yana dow ma maya ko soldat Allah woni ɗo ayi hayreno yanama ndiyamina warma ndiyamina halkuma ɓirɗamina nawtuma ta anda laccirino haɗa wasa finde aɗo ayi fof ko junudu samawati wal ard wama yalamu junuda rabbika illa hu soldateɓe makko hay goto anda ɗo ɓe fof sona kañum kay andino soldateɓe mum foti oɗon nanana moƴ kalla julɓe ala la sabila lakum ila inkariha yeddude mo noon mbawa omo wonda wal qamar mi wondiri lewram raneeru ndu wallayl mi wondiri jemmam ɓaleejo ida adbara soɓo rumtima hoɓa yaade niɓɓere makko wo soba mi wondiri suba kam daneejo ida sara soɓa leeri innahana jaygol kalanan noon mon naani innahana sagar la idal kubari koye mawɗi he jeeya nadiran ɗum ɗo ko jeertinde lil bachar wonande ɓiɓɓe adama yo mattaqqel gande koye sagar jeeya koye jayli mawɗi he yani o feññinani jeertinanteɓe ɓe liman sha minkum jiɗɗo e mon an yataqaddamada yawtata ƴeewoya googo aw walla yataakhara rutto wasa ƴeewoyde googo fote mum woman safal yumin woman safal yakfur saydi jaɓa saydi jo saydi jaɓa saydi porta juuɗe Allah wi min kam mi gayni mi waɗi aljanna pari mi waɗi aljayge pari gasi woman safal yumin woman safal yakfur inna tadna lil kafirin enen mooli subhanahu wa taala wi yani e nder oɗo aya tedduɗo e ngol ɗo jaygol ngol o jogori wadde Walid ibnu Mughira ngol jeeya ko jayli mawɗi he jayli ɗi ganduɗa bone mumen ala ɗo foti ɗum ɗo ngo jeertinde ɓiɓɓe adama yo mbattu haqqillaji ɓe mbawa dadade ɓe mbawa renade ɓe mbawa wadde ko moƴƴi ɓe mbawa ujjude to moƴƴi subhanahu wa taala wi kullu nafsin bima kasabat rahina fittadu ko jukkunde baɗe mum golle mum oɗon gandi jukkunde kala jiɗɗo yarde attaye ala kaalis walla jiɗɗo hirtade ala mbuu so yahi joom bigi on koɓe mbaddata wodat ko totte ɗum woni jukkunde Allah wi wonkiyel ma ngel ko hengel taylate baɗe ma hengel woni jukkunde mum hengel woni tayle mum hono mbiye toon tayle tikilde tukulde hono mbiye toon ɗum tigilde mbiye toon tugunde de tiginde mbiye toon ɗum eyyi subhanahu wa taala wi kullu nafsin kala fittadu bima kasabat ko ndu waɗi ko rahina ko ɗum woni jukkunde mayru ko ndu faggati ko kafiratan kanat aw muminatan asiyatan aw ta'iya siko tawi ko ndu salidu Allah walla ko ndu jamdu Allah walla ko ndu wondu Allah walla ko ndu ɗoftidu Allah yani ko ɗum woni jukkunde mayru illa sawana ashabal yamin tafaddal
subhanahu wa ta'ala wi kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin. Ashabal yamin kayen be mbadi ko moƴƴi ko be jugnuno ko be taylatidu illa ashabal yamin. Ashabal yamin fi jannatin hobe der aljanna subhanahu wa ta'ala yatasaluna hobe namno anil mujrimi ga bandiji di say biade ma salakakum fi sagar holko nanni mon sagar be jaabi kongudi tatti hadi ngoni nayi gadanol gol be mbi qalu lam nakum min latanoki min al musallina juuloɓe mbo juulata ko sagar feeɗa eɗen muuli Allah. walam naku nudimul miskin min meeɗa ñammin miskin min meeɗaji mbaɗ moƴƴere de banggal jawdi amen minen tan ñamata. wa kunna nakhud min jumpa nadde ndewara bujutik mal khaidina jumpoɓe manam bonnoɓe ɓe bonniroɓe golle e bonniroɓe haala e bonniroɓe juuɗe e bonniroɓe yaade e bonniroɓe tawede bonnannoɓe diine ɓe ina mbiya Allah e kaari en so nde wonano Allah e kaari ɓen ɗum woni jumpoɓe ɓe ay saabu so wi Allah e nder dewal Allah min awwali ila akhirihi tagore makko natata hen bimana kunna la nubali bil khawdi fil batil inna man yakhudu fi imam zayd wi naqudu mal khaidin fi amri muhammadin فنقول كاذب ساهر مجنون من القرآن كثير أي قرآن قال من قال دم كهاناني محمد صلوات الله وسلامه عليه من قال دم كهاناني جن البت جنجل ناي وكنا نكذب بيوم الدين من دينه يوم القيامة أرتا حتى أتانا اليقين تنا يوم القيامة السلام عليكم تنا يوم القيامة يتيمي من الله يدعي فما تنفع نفتاɓe safa'atu shafi'in tefore nde fadande nde so nde woodi ɓeeɗo jeetake so nde woodani noon ɓe kalaka ya muhammad fama lahum holko heɓi ɓiɓɓe adama ani tadkirati ga ƴewde ko qur'ana addi ko waccarade qur'ana fewirde qur'ana rewirde allah qur'ana muuridinoɓe duurni holko tagini yeewa tan so wiyama Allah wi wiyeke eyyi Allah wi kay kono kaarino de ko wi ko kayne kaari ko kayne ko udditade de holko uddita kaaƴi Allah ina haala Muhammadun na haala hana ƴeewa neɗɗo maɗa sawdine hen haɗa bonna neɗɗo ma yaaji ay ko añde neɗɗo sa añi neɗɗo mbiyata kaɗa fonno ɗum Allah walla lolna ɗum Muhammadu sallam sabu subhanahu wa ta'ala wonɗo nelaɗo wima inna ahsana al hadisi kitabullah kala kene yewte haala kalate ko qur'ana ɓuuri moƴƴude haalde fa inna khayra al had peewal fof ngal ɓi adama ɓuuri fewde hadi muhammadin ɓuuri moƴƴude joni so goɗɗo sa ƴetti peewal goɗɗo kaari nde ko fewde kaari on kay ne yiye talata si so wuƴen ni kaari ne yaa makka rewani laana avion nden de tampo ndaw ko yawata addude gatte ndiyam foy jaaruɗo makka yarani avion yarani baton jolani oto ndaw ko majjata jabal abi Ubays kole on ɓe sifi toon sento sabu yettoto kene maayi yettotako arta kene maayi ene heyiɗino ɓomɗino tampi waɗete ko ɗanade hay dawa fotata subhanahu wa ta'ala wi ka annahum ma mbiya mushrikina dendagal yedduɓe Allah no poti e yedduɓe Muhammadu no poti e dendagal yedduɓe qur'ana no poti yedduɓe Allah no poti no yedduɓe Allah gila ñande yeddede fut e yedduɓe qur'ana ñande qur'ana fut e yeddoɓe ɓe ganduɗa moƴƴere nde sallallahu alayhi wa sallam wone dow mum ka annahum ma mbiyaɓe ya Muhammad laaware nde ɓe laawi gongo nde no ɓe laawari peewal ni e no ɓe laawari qur'ana ni e no ɓe laawari sunna Muhammadu ni e no ɓe laawari dendagal ko annabaɓe e sahabaɓe gadduno ka annum ma mbiyaɓe humurum ko bamɗi hono gandi bamɗi Allah wi humurum ko bamɗi mustanfaratun laawiɗi
kaswarati no mbarodi hoɓe doga gonga no bamɗi jogirta fowru ni hoɓe doga gonga no beyi dogirta boyi ni hoɗi doga gonga no gooleje dogirta mbuutori ko mbiyata min mbiyata kata magono mbiya ɗum mbuutori hoɓe dogira gonga no naye baale be gueloɗen yimɓe no dogirta mbarodi ni farrat min kaswara hoɓe doga gonga hono no mbarodi hono no bamɗi dogirta mbarodi ni bal ko woni yuriduni yiɗi kullu imri'in kala neɗɗo mino mo maɓɓe ya muhammad an yuutade tottate suufan kayitaji mum yani munasarata yani kayitaji bertaji yo janggo yita hen gonga mum ay yimkoye nani hen hay e nder ahlu sunna en jeyata goten tino ƴuufi ina sikka koye gonga woni ay hay ahlu sunna en jeyata ko neɗɗo en ɗesa mantade ɓe waɗi ɗum ɓe fewni ɗum ɓe yahi ɗum ɓe tawa te haqqillani sahabaɓe hamalu rayata dawa min biladil jibal leyɗele kaaƴe ɓaleje kurum sahra jarda ɓe nadde ɗum o ladde ha ashhadu an la ilaha illallah wiya amérique mo ganduɗa kay woni akhir hirnage ha wiya noon hedde ɗo wiyete japon ha ɗum haala caggal tilal hind ha ɗum nawa ha caggal tilal siin tay sahabaɓe padatino hen tan ko yo wiye la ilaha illallah muhammadan rasulullah ƴeewa noon saliɓe gonga siko tawi goto mumen fo wi jaɓata gonga ko mbela totte deftere janga qur'ana amamaka ayyuhal mu'min qur'an nani yeesama bal ko woni yuriduni yiɗi kullum riin goto mabɓe kala ne yiɗi an yuutande addante suhufan kayitaji walla deftere munassara kalla ka zajrun lahum nden tewoton gañade e ko mbaɗɗon ko yidde mon yon gaddane ɗum nde ndenteɗe ɗum bal ko woni la yakhafuna al akhirah ɓiɓɓe adama mbasul allah mbasulde lahara kalla ala wonana mbiɗon ni laysa lahu kama yaqulu lmushrikuna fi hada alquran innahu no ɗeɗo deftere wiyetede qur'ana nde hende fo min awwali ila akhiri nde wiyete ko tazkira konde siftinore allah konde andinore allah konde janginore ma aduna ma nde woppani lahara ma nde woppantama aduna ma innaha tazkira nde holluma fof hay hunde ko majjata sika tawi ko qur'ana woni deftere ma majjata aduna a wemata lahara innaha tazkira faman sa jiɗɗo kala zakarahu ma qur'ana hollu ɗum ɗo rewata ma qur'ana famnu ɗum ma qur'ana jangin ɗum ma qur'ana andin ɗum ma qur'ana yiinu ɗum ko yiyana ma andin ɗum ko andana wama yadkuruna kadi hay goto wawa yitude gonga illa so wona an yasha allah nde allah haaji woma yani hay goto wawa yitude gonga a yituda gonga gonɗo qur'ana a wawa waccarademo a wawa liggarademo so wonade subhanahu wa taala haaji huwa no allah ahlu kanko haani attaqwa hulede huwa damirun ila llah huwa no allah ahlu kay haani tarifuna hada alkalima kay yontidi kay haani kay jojjidi kay foti attaqwa hulede wa ahal ko kanko jogii bawɗe kattanɗe kanko ay oɗo ahlu e oga wona gotum o ko kanko haani hulede o to ko kanko waawi kay jogii almagfirata yaafuya mo wona allah la ko jogii wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallam bismillahi rrahmani rrahim قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يؤوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا subhanahu wa ta'ala e nde simore hande mbatten haqqillaji no feewi
ndeɗo simore nde ganduɗa no poɗɗen andirde cimoje baɗaɗe e deftere nde kala hen simore ene innire ille e nder ille he sika tawi a ƴeewi a teskima ina irta ma miijo ina waɗɗina ma miijo ko takat ma andude ndeɗo simore nde natɗa hunde ɗum ndeɗo simore sabu sa yeehi dow ama taw toon Allah ne inniri simore al an'am ƴeewa ko holko woni al an'am wonda Allah inniri wonen cimoje al hasharat ko nande nam e ko nande nahal e ko nande ankabut ɗum ɗo fof ko cimoje nane deftere Allah nde ina waɗi hen kadi cimoje innirade ko ɓuri ɗum newade ko wayna an nur ina waɗi hen cimoje innirade annabade ko wayna yusuf ko wayna yunus ko wayna hud ina waɗi hen cimoje innirade jikkuje ko wayna tawba ina wayna cimoje innirade ko nande koode ko wayna ash-shams ko nande wal qamar ko nande wal najm ina waɗi hen cimoje ɗe inniraka awqat ko nande al-layl ko nande al-fajr ko nande ad-duha ina waɗi hen cimoje innirade ko ogirɓe ko nande al-hadid ina waɗi hen cimoje innirade nokkuje ko wayna al-balad ina waɗi hen cimoje innirade ko fuɗata ko nande at-tin wa kullu dhalika mimma nara lidhalik sen batti haqqillaji ɗo no feewi no Allah innirta ɗeɗo cimaji ɗeɗo gueɗe en gari haɗa gonɗen hande ɗo garen hande tawen ndeɗo simore nde inniraka bi alamin la narahu wa huwa alamul jin ndeɗo simore inniraka aduna ngo en ganda ko aduna jinneji wa huwa alamun lam yurafu fil islam illa min tariqil wahyi ko aduna mo ganduɗa hay goto wawama famde so wona pamirɗa oɗo aduna ko ndewayata wahya wa laysa lil aqli dalilun ali haqqille wawa irtu licita naata yalta miijo ha wawa andude to alamul jinni woni holɗo gese mumen woni hoɗo nayi mumen ordata hoɗo ɓe ndemrata hoɗo kuɓeji mumen hoɗo jeere mumen woni hoɗo laamu mumen hono lamɗo mumen wiyete haqqille wawa ɗum hilade ha yannana hen ɗum noon wonti oɗo aduna mo jiɗɗen haalde hande aduna alamul jinni ko adunaji cuuɗiɗi men ko ɗum sohla cohlinɗo hande anduɓe wittoɓe ha waɗi hande anduɓe to leyɗele woɗeɓe tubakoɓe koɓe jangga aduna malaikaji koɓe jangga aduna jinneji koɓe jangga aduna pittali koɓe naata gueɗe kewɗe hoɓe jiilo ha hoɓe gokkani wiide ka hoɓe mbawi ƴeewi hoɓe gokkani ƴeewoyde yani mona maayo ɓe hoɗo to pittali ɗi goni ho gueɗe goɗɗe mbaɗe noon wama asba hada ɗum noon ko hunde nde ganduɗa sika tawi ɓi adama watti haqqille ma fot faam e ndeɗo simore hande so Allah jaɓi gandon Allah subhanahu wa taala no yiɗiri rewede ni no yiɗiri andede ni no foti andede ni ndeke noon wona enen tan wonɓe alamul insi enen tan gandi ɗum homo jogui tagore wiyetede alamul jinni nden homo yiɗi huncande men homo yiɗi fammude men homo yiɗi andinde men yani gande koye alam goɗɗo no wodi no wiye alamul jinni e nder defte garde ko nande biyeteɗo goto e anduɗo diine huncoɓe no jiilo enen jiita gueɗe enen jiilanomen beele ma wonko ɓeyduɗen andude e famde oɗo aduna walla woda ko koccuɗen hen e nder qur'ana tan hoore mum seedi Allah wi en sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim Allah wi en hada wala ya'lamuna annahu misdaqu dinil islam subhanahu wa ta'ala e nder tawa mi yiɗa junnude mon jinmi ɗum layede kode garmita cimon aya to kono pour haqqillaji men ɗi mbawa hufde ɗi mbawa heɓɓitade gueɗe ɗe ganda ha mbawen ɗe nande ha mbawen ɗe famde yo won hettuɓe ɗo oɗo banggue daiman jangguino heedete ko yeeso kono sa sawnima jangguino yiyata ɓoyi tan yejitete yeeso ɗo jangguinoɓe ko yeeso kedata eyyi ɗo son keediɗo mbeɗa hijjito mbeɗa moon yiye yani ɓuurata wadde fayida subhanahu wa ta'ala wi e ndeɗo simore no jinmi nanirende ndi balladiren mbaɗen Allah yo Allah hokku men tawfiq hokka men haqqillaji bawɗi nande simore nde ñaagade Allah wiide mon no nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wiyanno daiman kaye joomum omo namno ɗum Allah qalu la ilma lana illa ma allamtana innaka antal